Islama abba men pulaku yendu inna meɗen kode radio sautu ndumen international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garen makediten jonadu asli meɗen. Jamdi 3 jemma to hiri kode fu maɓiten makediten radio kode international. Taskaramji jangi nanɗi andi nanɗi famti nanɗi kode radio welnana fulɓe international. Bapullo e woni fulado i horre international non kode radio lutani fulɓe international. Habaruji kode radio cahiɗi labɗi belɗi ndeni fu e keɗiten sautu pulaku international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garen makediten jonadu asli meɗen. Gime fulɓe finata wasudu ndurowɓe mawɓe jango woni hirde nde bacciɗo sautu kode international. Durungol e demal jamuɗum risku siyasa duniyaru e faamu dina mako ɗo kode international. Tariha baba men Shehu Usmanu bina Fodio taskaramji belɗi ɗi fuɗo kode international. Keɗiten mafamoyen wa'inai yakeji meɗen albarka taskaram radio kode international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garen makediten jonadu asli meɗen. Fulɓe Niger, Nigeria, Togo, fulɓe Sudan, Chadi e Guinea keɗiten kode international. Hato fulɓe Masina, Burkina Faso, fulɓe Mali, Cameroon e Gambia Jamdi keɗiten jowetati kode wakkatire international. Abuja lamorde Fulɓe leydi Fuuta, Jalo, Nigeria. Fuuta, Toro, Gabon, Jamdi joweeɗiɗi wonɗon Garen makeɗiten wakkatire Dakar kode leydi Senegal. international. Indani Ibrahim Madina men Romodaje jagen salminto e pulaku kanko yendu labagal inna taskaramji sana'aji bo kode jangen radio durande international men Abuja ha dow international. hello Facebook kode Kode radio radio on hawtade woni channel sautu YouTube fulɓe amen kode meɗen TV. garen makeɗiten Yeeso seɗɗa min jonadu gaddanay asli on meɗen. taskaramji ɗi min taski waddanki on jemmare nde sawtuɗi e kubaruji ma taskaramji feere feere hawtande e jamilaji birilaji Pulaku joynayi amma hidde ko jogen jamilaji ɗiɗa to birila sattinen dikos ɗigel taska daɗi dina bonde men kode radio wala ngam bamaji mananki gimi fulɓe international. feere Yeɓunga feere hettiri ko mbawa bindanon gonen min e miijoji ton moɗon jaɗalen ha ɗum dow Facebook fewre amen kode jajaɓen radio jajamɓe ko channel YouTube amen international. kode En TV. ɗambo hunde men giɗindiren cakaji meɗen hawten mahore men wallindiren international. Munyal bo en baɗe tato hafen mere nonnonde e nde ardinen jafindiren international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garen makeɗiten jonadu asli meɗen. To nyare yaware tato jaɓen takulen bo merare tambaɗen en lata cusɓe international. Nedi en baɗe famarɓe ɗo tanayo mawɓe sorare janginen ɓikkoy men international. Femtende pawne men kolte fa ɓurduɗe yo kolte fu ko lasni neɗɗo futa to mbaɗen international. Jangirde hunde men kaɓɗen ha njalen ma majjere ngam pullo mo jangay fotan e mbabba international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garen makeɗiten jonadu asli meɗen. Cahu bo hokken tato solen taɗawen bo ngam jungo ngo hokki ɓuri ngo jogi international. Laamu dongu men kaɓɗen ma dogginen maadilaku woni ɓe les min tato ya international. Pulaku joynayi hempiɗi moɓi jonde duniyaru e min bo mi sawri ɗalen maguyke international. Allah barkiɗin Hafsatu demmo yusɓi himrende
kediten sautu pulaku meɗen. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen, garemma kediten jonandu asli meɗen. Allah innumi tagiɗo sautu. Allah tilawar fulbe inji kode, Allah tilawar fulbe inji kode, Allah tilawar fulbe inji kode, Allah tilawar fulbe. Kode radio TV Abuja noti fulbe, Kode radio TV Abuja noti fulbe. Inda jamira wa mafu Allah jomu baude, kutira mi ku gangal ngal gadai mi hande, falli tambile lagi wala sarinde de kode do Abuja men Nigeria gare tembe. Kode radio tiba Abuja noti fulbe, salatu du wala kero la du dinangida do, Allah bi jogo to modo takle hu tubado, ita mai darwatu igo embe modo, awliyan ko e yitte rasul noti fulbe. Assalamu alaikum jaba mawartu hade, tabi kere jodar gale jota kodum hande, kaddane ma shoppali iko samjan dong tedande, derbu goru am tonto de sai minyam ki hobe. Kode radio tiba Abuja noti fulbe, dandanin ko shekadi war dolo am machutan, rambi dambore hedi kamisante gorgo mentan, an minat de shota dabtu wayam milawa shutan, yaw to gartu akaya hujodo dato mabe. Wandi mi warti milla waɗanta horde, fatu jirgo algam da e horde a yawande, sako wande ko meri sai mi soda wande, min o jannayam hawrugo man o jaltiniɓe. Kode radio tiba Abuja noti fulɓe, ramshi tan milawi ngam maɗa o ko ɗiɗo, mi yetti famo mon kadi kaddaji surbanaɗo, sako waɗu fulaku alaɗan gam a kwaɗiɗo, safayeji to fulfude dangu meɗen fulɓe. Fallana ya hamdu gono e doggu darataji, kuma to jamri lawol nayi wati singulaji, bandirawo hamdulillah mi wardayi e boyji, e korani terbende danere hamde fulɓe. Kode radio tiba Abuja noti fulɓe, deshi min kalal wadi ka hande mata fulɓe, wanda ka radio gam fulɓe men fumaɓɓe, Allah waddayinde Abuja gi kajanoɓe, fulɓe duniya gam to indilla indala fulɓe. Inde mayre kode fulaku iɗon to mayre, tasbiranji fulfulde naneɗi fere fere, tango fulɓe ɗum danno i holla ɗum to sare, kode radio kode kamɓe on nanayɓe. Kode radio tiba Abuja noti fulɓe, nango heɓe tibi channel maɓɓe on gi'ayɓe, kala to kedduɗon foka nder duniyaru kamɓe, tehasen maɓen gi'ataɓe to nangoyiɓe, misashin kode radio modiɓɓe on nanayɓe. Yayi bayyaynu gogu ko garduɗon to maɓɓe, diga wala to derɓe gaɗay fuka en hettindiɓe, nder lewsi iyasi to gonɗon fuka o nanayɓe, kode radio sa o wala to sa hutnaɓe. Kode radio tiba Abuja noti fulɓe, wayce dina maɓe galatijo dirɓerɗe maɓɓe, faamu jande fulɓe iɗaniɓe findiniɓe, kala fukaje nowo fulaku na salminiɓe, kode radio fulfule tamɓe garta tamɓe. Addiraf labir kayya bulazu giɗɗo yago, moto kak Abuja iɓe jabba giɗɗo wargo, konta warɓe inchallah hande jango, fadde jotti ɗon kode ɓe tabbotoɓe hoɓɓe. Kode radio tiba Abuja noti fulɓe,
Allah shi lawal fulbe inji kode Allah shi lawal fulbe inji kode Allah shi lawal fulbe Shehu Usman Shehu Lami da Mauta